بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: فصل: يجوز إخراج الذهب عن الورق، والورق عن الذهب، وتجب نية الزكاة وتفرقتها بالموضع الذي وجبت فيه. ولا يجوز نقلها عنه إلا أن يكون موضع آخر به فقراء أشد إعداما، فإنه يعطى منها في موضع الوجوب، وينقل أكثرها للأعدم. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, towuɗo, seniɗo, handuɗo yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo kan. Yo Allah jokkin en kan diina, o tabintina en hoore makka, o ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amin. Wallifiiɗo on, yo Allah yurmin en, yurmina mo. E darsu men feƴƴuɗo, o yewtuno en ko homɓe jonnetee zakka, maa ko honto zakka on waɗetee. O yewtuno en wonde haray baaso on no haana jonneede zakka. Kanko o wi'i baaso on ko marɗo seeɗa kono yonantaa ɗum. Ɗimmo on ko miskiino on, kanko o wi'i ko mo maraa hay huunde. Si feƴƴii ɗon, tammo on ko golloowo ka zakkaaji, wonɗo e ani ƴettaaɗo fii gollugol zakkaaji ɗin, mooɓindirgol ɗi, maa senndutugol ɗi, maa ronndagol rowtiro, maa aynugol, maa winndugol. Gollooɓe e majji ɓen, hay si ko galo, haray ko e jonneteeɓe ɓen o jeyaa. O yewtuno e nayaɓo on, ko ɓe ɓerɗe mum wona e wowneede, multeteeɓe. Multugol on tigi imma fii yo naatu ka lislaam, maa o naatiino kono lislaam on fayda tabitaali ka ɓernde makko, fii yo tabutu ka lislaam, si tawaama ɗum no mari nafoore wonande lislaam on e julɓe ɓen. Si no jogii maslaha muuɗum. O yewtuno en wonde haray ñawliiɗo, tawa wonaa ñawlorɗo fii bonnere, maa fii tun ɓurtingol fantina, maa bo mantoo. Wonaa ñawlorɗo kadi fii yeddugol Allah. Oɗo kadi no jeyaa e jonneteeɓe zakka ɓen. O yewtuno en wonde wonɗo e haɓude kadi fii sabilillahi, fii no laawol diina Allah kan ɓantora, wonɗo e waɗdu jihaadi, hara ko jihaadi tigi tigiijo on, mo lislaamu qirritii on, oɗo kadi hay si ko galo, o jonnete e zakka on, imma ko o dépensora ton, ko o woni e haɓude ton, maa ko acca ka ɓeynguure makko, maa ko o huntira haajuuji makko goo. O yewtuno en wonde e seteejo kadi, mo laawol taƴiri, imma imo rewde o feƴƴa, kono wari haa ɗon, alhaali makko on satti, o heɓaali ko o feƴƴira. Yo jonne zakkaaji ɗin, fii ko o hewtira ka o fokkiti ɗon, maa ko haa ɗon o ari, kono o heɓaali no jooɗora ɗon. Alhaali on satti, oɗo kadi ko walleteeɗo. Hay si tawii himo alɗi ka makko, si tawii jawdi ndi o alɗi ndin ka makko ton, ndi waawataa hewtude ka o woni ɗon, o heɓaali kadi ko ñawla mo. E yewtuno en wonde si on tigi heɓii ko ñawla ɗum, tawi himo mari ka makko, idan haray o hatonjinaa himo jonne. Wano jooni transfert woodiri non, e banqueji no woodiri non, e carte Visa, carte international. Si on tigi no alɗi ka muɗum, o hatonjina, ka o woni o, ka o woni jawdi makko ndi mo waawndi duncitorde ɗon. Kono si ɗum ɗon fow runki, en wi'ataa ɓay ko o galo ka makko, kono ka o woni ɗo himo hatonjini, mo tampi, o jonnataake zakka, o jonta ɗon beru ko huntira haajuuji makko ɗin. Ɗiɗo fow o yewtuno wonde seteejo on, Yo taw hara seteyaagal makko ngal na sabu yeddugol Allah o yaltiri. So o immiki digi yahugol yedda Allah, on ɗon o fotaaka e walliteede. Hay so haa to jinnoyi, o waɗi, yu'amalu ala naqidi qasdihi, yo gollide e makko ko luutondiri e ko o faandi kon. Kanko ko o faandi ko yaago yedda Allah. Jooni noon, ko yo ete hara o yeddaali Allah, hara ɗum laataaki. No jeyi ko wallitata hara ɗum laataaki, si o maapoyke fii jawdi, hara o jonnaaka. No gasa ɗum ɗon o ronka waawde feƴƴoyde, o inna jooni, "Aden ko ɗum fof no waɗoygol, kono ɓay ari haa ɗo, ɓuuɗi ɗi majji ɗo, ma perdi ɗo, ma on tigi nanngaama ɗo, ma waɗi, ma watti jooni, on tigi yo yiltoyande, ɓay feere alaa." Kono so wallitaama ɗon, o feƴƴoyay, o waɗoya ko o annino waggol kon, ɗum ɗo fof, o yewtuno en ɗum ɗo. Jooni noon, o addi ngal dambugal ɗo, fuɗɗoode wanngal, wonde jooni kaŋŋe on e kaalisi on. Yarli no sella, tawa ko kaŋŋe marɗa, ɗum ko diinaar, mbuuɗi kaŋŋe. Ittanaaɗi mbuuɗi kaalisi, dirham. Ma hara ko mbuuɗi kaalis ɗin marɗa, ɗum ko dirham. Lima haa annda si ɗi zakka ko duwa itteede kon ko haa sabakaari. Si ɗum sensaama e mbuuɗi kaŋŋe ɗin ko hawrata ko haa sabakaari. Jooni itta mbuuɗi kaŋŋe ɗin. No welirta faamande en, ɗa jogi dollar. Yalli no sella ka ittana ɗin dollarji ɗon zakka majji on e farangine. Ma ɗa mari euro. Jooni ko duwaɗa ittude ko 500 euro e piide misal. Yalli no sella ka calcula on 500 euro ko jelu ɗin soodirte e farangine, ko jelu ɗi hawrata e farangine. Ennen ko 5 millions, jooni ƴetta farangine on jonna miskinɓe ɓen. O 500 euro on mara wattida, mara ɗi wona kadi woni. Sellira non, ka sellirta non. Ko ɗum woni maana ittangol zahabu on an wariqin e wariqi an zahab. Ɗo ko ɓuri sellude kon e konnguɗi karamokooɓe ɓen ko wonde no dagi. Zahiriyankooɓe ɓen, ɓe wondi e karamokooɓe goo, e ƴettooɓe zawahirul alfaz, kamɓe ɓe inni gasata ko waɗi, kamɓe ɓe inni kaŋŋe ko noone feere, kaalisi ko noone feere. Ko ɗum waɗi, kumbe ko tuma timmi nisaabu wo si zakka waɗɗo. Ɓe waɗi ɗum wano hakkunde na'i ɗin e dammi ɗin. Si tawi jooni a heɓi kolce 30 na'i, ko haanɗa ittude ko ga'un ɗiɗi hu, ma wowtun dabbaku. Sellata ka wi'e jooni kolce jowi dammi, no waawi heɓugol kun, no yerondiri, inne jooni ya ittu dammi ɗin, kun ɗon kun lutta ka dingiraaɗo. Ɗum ɗon kam fof no fottani dagataako. Ɓeydi kadi ko wano non. So a jogii euro, ko e majji tigi zakka majji on ittete. So a jogii dollar, ko e majji, ko dollar ittantaaɗi. A jogii farangine, ko farangine ittantaaɗi. Si ko seefa marɗa, ko seefa ittantaaɗi. Woɓɓe go yaari non kañum. Kono ko ɓuri sellude kon, ko ko wii ɗo ko sella ka ittana kaŋŋe on, hara ko kaalisi yaltinanɗaa mo zakka. Kaalisi on kadi ko ɗum woni jawdi ndin, no sella ka ittana ɗum kaŋŋe zakka mum on. O wii ɗo, faslun, keerol, yajuuzu, no dagi, ikhraju dhahabi, yaltingol kaŋŋe on, anil wariqi, gaay kaalisi on. Hara ko kaalisi on woni ko ittante zakka kon. Itta zakka on, kaŋŋe. A jogii dinar e dirham 200 dirham. Ko dirham jelutoɗaa ittude ɗon, ko dirham 5. On dirham 5, si sensindiraama e dinar, ko feccere dinar hawrata. Puisque dinar gooto, ko ɓuri fanɗude ko sensete kon, ko dirhamuji 10. Yalli no sella noon ka itta jooni feccere dinar, Hara dirhamuji ɗin a memminalɗi kadi won ɗon, ɗi 200 ɗi waali kadi waali. Joni jowiji duwanoɗi itteɗe ɗin, hara ittal ɗin ɗon, itta ko feppondiri e majji kon e dinar, ɗum ko feccere dinar. O wi no dagi. O wi, "Wal wariqi, ay yajuzu ikhrajul wariqi ani dhahabi." No sella ittugo kadi mbuuɗi kaalisi ɗin, ittana ɗi mbuuɗi kanŋe ɗin. Joni ko marɗa ko dinaru 20. O dinaru 20 ko feccere dinaru no waɗa ittude. On feccere dinaru ko sensidirte e dirham ko dirhamuji 5. Joni dinaru 20 on accama ɗon, ɗaɓɓoya dirhamuji 5, jonna miskinɓe ɓen. O wi no dagi. No wirɗen non, ina jogi, enen 20 000 €, farlen wonde on 20 000 €, ko duwa ittanede, ko 500 €. E piire misal. Sa itti kan 500 €, a jonni miskinɓe, ɗum kan haalala. Ko euro marɗa, ko ɗum ittante zakka, ko euro ittuɗa zakka on kadi jonnuɗa miskinɓe ɓen. Ɗum ɗo woni lasli on. Kono si a ndaari on 500 €, a ndaari nden ñande, ñande yaltinta nden, ɗin ko jeluɗi sensirte e franc Guinée, a andi ko tel a landike sensoɓe ɓen, ɓeyni ha fewndo euro on ko ha sabakari fewndi. Euro on ko 1 million. A idan 500 € on ko hawrata ko 5 million franc Guinée. A ƴetti 5 million a sendani miskinɓe ɓen. No dagi. Kono noon si tawi hiɗa jogi 200 million franc Guinée, ɗin ɗo ɗa ittude zakka, ittande zakka. A calculi ɗin ɗon, on 200 million divisé par 40, ko jelu yaltata ɗon, ko 5 million. Ko 100 million on, ko 2 million 500, o ittante, masalan, 2 million 500, 2 million 500, 5 million. Inna joni ene 5 million, mo itti ɗum fewndo ko jelu heɓata e euro. Ɓen ha o heɓay 500 €, ma o heɓay 480. Inna joni ɗi franc Guinée ji mi ala e dérange ɗi, yoni on kadi woni ɗon, 200 million o. Ƴamari e euro ji, ƴamari 500 €, ƴetta 500 € on sentana miskinɓe ɓe. Ƴetta miskinɓe njowo, mo be jonnama 100 €, 100 €, e misal. No dagi. Ɗum ɗo ɓuri fowtinde, ngol konngol ɗon wiigol no dagi ɓuri fowtinde e ɗi wiigol no ko mbuuɗi ittanteeɗi ɗin ko e majji kadi ittete. Si tawi ko cewɗi nden ñande ɗin, no dagi. Na non yonti waɗɗo ƴoyre, o sensira no faalira non, tawa ko faveur makko o ɗuyta. Ene joni he, siko euro ji ɗi mi itti, ko 500 mi ittata. Kono si tawi joni mi, hara ko cewɗi ɗi mi waɗi, hara ko 450, ko ɗon hawrata. Joni mi ittu 450, mi waɗi coggu 450 e franc Guinée. Si tawi ko nden ƴoyre ɗon, Allah no andi nden ƴoyre ɗon, hara na ɗum. Kono si tawi ko même, si ko euro ji ɗi jonnuɗa miskino on, so sensoyi ɗi, gasa ko ɓuri hato ñinde ko franc Guinée, ko ɓe o sensoya ɗi. Wona euro ñamete kamen ɗo. Joni, an 500 mo. Joni mo franc Guinée on, hara ko direct o hendo ton watta ka jiifa, o yaha ka boutique o sooda ko faala ko. Kono hara ko cewɗi, fewɗiɗi ɗin nden ñande. Ɗum ɗon no selli. O wi, "Wa tajibu niyatu zakati." No waɗɗi anniye zakka on. Nde ɗa itta zakka on, be anniyoɗa wonde fiɓa wonde ɗum ɗo ko zakka ma on ni. Wona joni e haaju yana ɗo, ƴetta 1 million waɗa ɗon, konti jokkere en ɗan, konti sadaka, hewta ɗon ka etta zakka, mbiɗen, "Ah, joni, ɗiɗi mi okkuno to, acci mi transfert ɗi mi watta ɗi joni zakka." Andi fewndo ko ittata ɗi, anni anoki zakka, ko anniɗa ɗum ko sadaka ni. Kono joni a taway ko ittata zakka kon ɗuuɗi, A waɗino sadaka buy inna he, jooni ɗo si mi ittini ɗo fof kadi zakka. E hoore mi okkitirino wano haa saba kaari, haray ɗum ɗuuɗi sadaka ko ka ko ɓeydata ko. Ƴette soɓɓe ko wiyata kon sadaka ko ka beɗo huuɓata. Ɗon no beɗo huuɓata. Jooni mi wattu ɗiɗi mi wanno okkitirno fof ko e ɗi ndu lewru feƴƴunu fof, jooni mi wattu ɗi no jooni wonde ko ɗi zakka. Ɗum ɗon gasata. Ko waɗi fewndo ko ittaynoɗaa ɗi, na zakka anninoɗaa. Ko ɗum waɗi ko moƴƴi, zakkaaji maa ɗi fof si fewndike ittuɗi waɗaaɗi feere. Tawno wi ko jooni ko tuma hewti haaju o yaltina awa anniyoɗaa noon ko zakka. Sina ɗum wonde a yaltina yeggita anniyagol ko zakka, waɗa tun wasi ko sadaka, ko contribution. So feƴƴitoyno wona wigo, "Ah, donc awa jooni ɗin ɗo yo mi wattuɗi e zakkaaji ɗin." Laare laawinoke. No waɗɗi anniyagol, nde no on tino itta zakka, o anniyo ɗum ɗo ko zakka, o fiɓa ka ɓernde makko. Parce que ko dewal, on tino faala njoddi. Kala ko waɗata e dewal, ɗa faala njoddi ko be anniyoɗa. "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa." Golleeji ɗin ko ɗi ƴettitirte ko embere anniyeeji ɗin. Si on tigi ko mari e njoddi golle makko ko ber ko anniyi ko. Wona charte yon tigi wowlan mo jonnata on. Sina hara e leydi ndin no woodi woɓɓe goo ɓe jaɓata ñaamude zakka few. Ɓe yewtino no woodi ka leyɗe Arab, ɓe memata zakka few, ko tampuɓe, kono ɓe ne siko sadaka okkora. Siko neldaari addu, zakka faalaka. Ko tuundi, na ya looto tuundi na haa gayna noon adda jonnami ɗum mi yara. Si tawi ndin leydi no woodi woɓɓe goo wawɓe noon, a annda alhaali on tigi ko e ɓen o jeya, kana e ɓen o jeya. Ɗo anndin mo. Ma no jiɓu ma, est-ce que o ko yimɓe haanuɓe jonnede zakka ɓen o jeya kana? Ɗo feññinama inama ha hino ɗo zakka. Si tawi ko e yimɓe zakka ɓe jeya ɗon, ɗon ha to jini hara hino ɗo. Ɗo ɓanginan mo. Kono si na ɗon si a anndi o ɗo, ko jaɓowo zakka ɗum ñaama toɗɗo, metta toni ɗin ha moƴƴa. Na be wolanamo, a jonde mo tun. An fiɓaka annuye wonde ko zakka ma on jonnamo. Hino ɗo ko wallitoron. O wi, "Wa tafrigatuha", no waɗɗi sendugol zakka on kadi, "bil mawdi'i", e nokkure, "alladhi", nden, "wajabat fihi", nde zakka on waɗɗi e mu'um. Mana ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon, ka ndi woni ɗon. Ɓen miskinɓe wonɓe ɗon, ko yo zakka mayri on senditana ɓen miskinɓe ɗon. O wi, "Wala yajuzu naqluha", dagaaki eggingol zakka on anhu, gaay nden nokkure ka zakka on waɗɗi ɗon, ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗon, ka jawdi ndin woni ɗon. "Illa an yakuna", sina hara laati, "mawdi'un akharu", nokkure go'o, "bihi", no e mayre, "fugara'u", waasuɓe, "ashaddu i'daman", ɓurɓe cattude baasal. A'dama, i'daman. No fira piiji ɗiɗi. A'dama, ko eliminugol on ti, gaynugol, wargol. En a'damahu, o warimo, o assassinimo. Fira. A'dama, o woni o marayunde. O woni miskino khalis. Ko ɗum ɗon woni ko faanda ɗo. Si tawi nokkure goo, no ton miskinɓe, ɓen ɗon hiɓe miskinagal maɓɓe ngal no tiiɗi ɓuri ɓe miskinɓe ka jawdi ndin ɗaɓɓa ɗo, ka zakka on waɗɗi ɗo. Sinda ɓe ɗo. O wi ɗon haray no sella, fa innahu, ko haani anndugol kon, yu'ta, no jonne, minha, e zakka on, fi mawdi'il wujubi, nokku ka waɗɗi ɗon, ka zakka on waɗɗi ɗon, ɓen ɗon jonne, o okkay ɓen ɗon seeɗa, wa yunqalu, egge, aktharuha, ko ɓuri ɗuɗde zakka on, lil a'dami, wonande ɓurɗo wonde baaso on, e ndeya nokkure. Oɗo kadi ko masala yeddondiraaɗo moƴƴi hakkunde karama ko ɓen, masala on ko ɓeyinte ko naqlu zakati an mawdi'il wujubi. Eggingol zakka on itta mon nokku ka o waɗɗi ɗon, ka jawdi ndin woni ɗon. Joni jawdi ndin ko Angola ndi wona e ɗaɓɓeede, ko ton ndi woni. Zakka on ko ton on tigi itti. Sella ka itta zakka on ton, adda mo haa Lagine ga, senditana miskinɓe wonɓe ga ɓe. Si tawi miskinɓe alaa Angola fuu, ka jawdi ni wonɗo miskino alaa fes. Fof ko patron ɓe. Ɗum ara jooni feere alaa ko ya ƴettu ni naɓa ka miskinɓe on ɗon, ɓay ko miskinɓe jeyndi. Ɗum so tawi miskinɓe no ɗon. Jooni, ko kamɓe ɓe suti jawdi ndi. Ɓe suti ndi, ɓe reeni. No gasa lorra jawdi ndin no hewtude ɓe seeɗa, hay si ko ndungu, a rewa e wiccaaɓe loope e otowal maa ngal. Ko ceeɗu, ukkaaɓe nduggu. Hari Alaji kaari en no waɗa men nduggu. Ɓe tawi ɓe heɓi lorra maa kan. Ko kamɓe ɓuri hanndude heɓde nafa maa kan. Ɗo karamokooɓe ɓen waɗi pecce ɗiɗi. Woɓɓe goo inni sellataa few. Ka itta zakka on ɗon naɓa nokku. Ko ɓen miskinɓe ɗon sendata. Ko ɓen sendante. Ɓe dallinori o hadis Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu. Ɓaawo Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam immini mo Yaman. Ano maakani Mu'adh, "Innaka ta'ti qawman ahla kitabin." Hiɗa yahude e yimɓe, ko yimɓe joomiraaɓe defte de, no woodi ko ɓe anndi. "Falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha, aw shahadata an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah." Artuɗaa nodduɓe e mum taho, ko tawhiido, yo ɓe wootini wonde ko Allah tun rewetee, min kadi ko Allah neli mi. "Fa in hum ata'uka ala dhalika," si ɓe jaɓaniima ɗum, "fa a'limhum," anndin ɓe, "anna Allaha," wonde Allah, "qad iftarada alayhim," o farli e hoore maɓɓe, "khamsa salawatin," julɗeele joyi, "fil yawmi wal layla," e nder jemma e ñalorma on, farli julɗeele joyi ɗe ɓe juulata. "Fa in hum ata'uka ala dhalika," si ɓe jaɓaniima ɗum ɗon kadi, "fa a'limhum," anndin ɓe, "anna Allaha," wonde Allah, "qad iftarada alayhim az-zakata," anndin ɓe Allah farli zakka e hoore maɓɓe. "Tu'khadhu min aghniyaihim." On zakka ko ƴettetee ko e juuɗe alɗuɓe maɓɓe ɓen. "Wa turaddu fi fuqaraihim," jonnitee waasuɓe maɓɓe ɓen. Ɗon mahallu shahid o. Ƴettee e alɗuɓe ɓen ɗon, jonnitee waasuɓe maɓɓe ɓen. Ɓe inni ɗo, zakka on, ka o waɗɗii ɗon, ka jawdi ndi ɗaɓɓaa ɗon, ko ɗon zakka on ittetee. Ko honto o jonnitee? Ko ɓen waasuɓe wonɓe ɗon. Kamɓe ɓe yettiri ni wonde ko nokkuure nden, alɗuɓe nokkuure nden ƴantetee zakka on, ko waasuɓe nokkuure nden jonnitee zakka on. Ina naayo naɓe e waasuɓe goo. Luttuɓe wiiɓe no egginee ɓen, ɓe wii, "Ɗo na nokkuure faanda, ko julɓe ɓen. Kamɓe julɓe ɓen, ko e alɗuɓe maɓɓe ittetee, jonnitee waasuɓe maɓɓe." Ɗo kala alɗuɗo julɗo ka o woni o e aduna on, wi'a yo ƴette e juuɗe makko. Baaso ka o woni o e aduna on, yo o jonne. Ayi, ndaare, faamuuji ɗin no ɓurdirta non. Yewtere nden no yaara nokkel ɗin ni non. No yaara hara ko nokkuure fuqara'ihim, waasuɓe maɓɓe ɓen, ɓen nokkuɓe ɗo. Fuqara'ihim, waasuɓe julɓe ɓen, kamɓe julɓe ɓen. No addiri ɗo non, ko non ɓuri sellirde. Si tawi e leydi goo no ton tampuɓe, ma, ani ɓen ɗon ɓuri tampude e ɗi ɓee ɗo. No waawi sennditeede, goɗɗum jonne wonɓe ɗon ɓen, goɗɗum naɓane ɓeya to. Ma hara enɗanji on tigi ɗin ko to woni. On tigi no ɗaɓɓude jawdi ko Europe woni ɗaɓɓude, maa ko Amérique woni ɗaɓɓude, maa ko Asie to woni ɗaɓɓude, ko Chine, ko Hong Kong, ko Dubai, maa ko Angola, maa ko Afrique du Sud, maa ko ɗa. Kono ton enɗanji makko alaa ton. Siɓɓe makko enɗan makko hiɓɓuɓe ɓen, waasuɓe ɓen no Lagine ga, ɓe Fuuta, ɓe Konakiri ɗo. Ɗo ɓen ɗon no haani heɓugol e zakka makko on, ko waɗi so o jonnii ɓe, o heɓay baraaji cenɗe ɗiɗi. Baraaji ko itti zakka kon, e baraaji ko jokki enɗan kon. Ɗo, yo, si tawi ton miskinɓe tampuɓe no ton, yo waɗan ɓe seeɗa. Ko ɓuri ɗuuɗude kon yo eggin o naɓa o jonnoya siɓɓe makko ɓen, sabu jokkugol enɗan ngal. Ɗum ɗo ɓuri sellude. Ɗo woni jam'u bayna alqawlayn. Faslun, o wi keerol, "Idha asala zakata inda alhawli fada'at lam yadman." Ngal dambugal ɗo ko wonno woni e yewtude en. Ko si zakka yaltinaaɗo on, si o boni, o yeebike, o perdi, ma o wujjaama, ma sumi, en tout cas, boni few zakka on. Ko honde wi'eten yo o yoɓu, o fillitoto, o ittay? Ma inna gasi ɗum ɗo ko koddori Allah. Ko Allah woni muuyana ɗum yo miskin ɓen hendo. O wi, "Idha azala zakata." Si o tukuloɓe ta folli, follugol ko ittugol zakka on e nder jawdi ndin pottina waɗa feere. Azlu ko dirnugol, ko pottingol. Ko ɗum ittugol goɗɗo e poste makko, si lanɗo on itti goɗɗo e poste makko, ko inna azalahu. O limosinimo. Ani o, joni hari ɓe fof ko ministre ɓe, kanko on ɗo wi an on potto. Ina azalahu. O limosinimo, o ittimo ka laamu, o ittimo e nder mowre ministre ɓe ɓen. Jon si tawi jawdi ndin ɗo, ino, ko 100 millions, kono ɗo woni jawdi ndin, ko 2 500 000 ittante, a itti on 2 500 000 a waɗi ɗa. Yani azaltahu, pottindiri. So itti o zakka, o yaltini, o pottini, o waɗi feere. Indal hawli, fewndo ka hitande nden timmata ɗon net, timmi tun. O itti zakka on, o waɗi enveloppe uji, o wallino e feere to, waɗi coffre fort feere. E joni, mi waɗi ɗo, janngo miskin ɓe ngaray ɗo, mi senditana ɓe. Fada'at, ƴeebino. Goɗɗo ari wujji jemma. Hande o calcule fof, o andi ko tel somme o mari, ko tel montant o dowa ittande on somme ɗon. O itti ha o gayni, fof o waɗi feere. Ɗiɗo tan mi jillindiri nan, ɗiɗo mi waɗi feere, ɗiɗo ko zakkaji ɗin ni. Kono joni, jonnete ɓen, o heɓali possibilité jonnugol ka jem ɗon. Mene joni ha janngo, janngo si mi ari, mi naɓay, mi sentina, ma mi nodda ɓe, ɓe ara ɓe ƴetta ɗo. E nder on jemma ɗon, ɓe ari ɓe fusi magasin on, ɓe hawrondiri e zakkaji ɗin tun kadi woni non, ɓe ƴettiri non tun, ɓe ƴettal jawdi makko luttundi ndi. O ara o tawa, jawdi ƴettano, ma ko golloɓen tigi, ɓe sotta, ɓe ƴetta, ɓe ara ɓe no, "Billahi wallahi, menen men anda fi mum." O wi, "Lam yadman." O deftatako, ma o fawatako, ma o yoɓata. Waɗi kanko, o waɗi ko wawi kon fewndo ka hani wadde ɗon. Wona welsindare makko, wona kanko tewi bonni. Modi wonɗo wo wonɗo ko non gerdaynoye. Sa itti zakka on ɗon e ɗon on a heɓali hendotoɗo. A wi joni a maray ɗo, a mari ka jawdi tigi marete. Arɗo wo inna modi, min men dosi ko min ko ni mi gerdayno, ko on ɗo mi marayno ni. Hay jawdi an ndin ko ɗo mi marata. Koddori Allah rewi hoore majji. A fawa ka yoɓgol ndi hannde kadi. Si tawi noon won tigi welsindi. Welsindaade no arda nokkeel ɗiɗi. Imma o mara ɗum, ka fotaaka e mareede, ka weli wujjude. Ka wandi kanko tigi jawdi makko ndin tigi tigi ndin o marataandi ɗon. Si wujjaama ɗon, ko kanko, o yoɓay. Ma o naɓora ndi kandi haana ka naɓoreede. Si majjoyi ton, ma jattoyaama ton, ma wujjoyaama ton. Imen, "An ƴetta on ɗi mbuuɗi yaha e nden nokkuure?" Non, non, ko an waɗi. Ɗo o yoɓay. Wa in azalaha, si o pottini zakka on, o senindiri e jawdi makko ndin, kono ba'dal hawli, o ɓaawo hitaande nden timmi neeɓi, yeebike, damina, o fawtoto, o fawtoto. Bi ma'ana, joni, koye mois de juin, o dowa ittude. O welsini ɗon, o ittaali mois de juin, O e mois de juillet o ittoyi. O ittoyi, ɗo e o jonnude miskinɓe ɓen, ɗi perdi. Ɗi majji ma ɗi wujja. O wi ɗo o yoɓay. Honno waɗi o welsindike, honno mo welsindi? O ƴittaali fewndo kay hanno itteede ɗon. No gasa o ittune mois de juin, ɗi hewtano miskinɓe har ɗi perdaali. Kono o acci, o welsindike ɗon haa, o haami ɗon haa e mois de juillet. O itti. Ɗo Allah wallu mo ɗi hewti e miskinɓe hara huunde waɗaali. Si goɗɗum waɗiri ɗum tun, haray o mbuuɗi makko perte, na mbuuɗi miskinɓe ɓen. Hoore, nennugol hara ittaali si tawi ko nganto, na ella, no dagi. Si hewti fewndo kawti duwano ittude ɗon, kono o alaa ɗon. Mo voyage, mo yahi Chine, ma Dubai, ma Hong Kong. O heɓaali mo accira ga yo ittan mo. Be calcul ji njani, be piijo marchandise on e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e compte ji makko ɗin. Alaa ko daranoo mo ɗum ga. O wonoy to lewru fof. Ɗon ella alaa. So ari yo calcul o itta. Si Allah walli mo ɗi bonaali, ɗi perdaali, aray gasi. Si tawi noon perdi, goɗɗum waɗi sabu nennugol ngol, ɗum haray ko mbuuɗi makko bonnani, na mbuuɗi miskinɓe ɓen few. Wano woni ɗum no dagi adintingol. Ɗo yimɓe buy no lando, so wono o yimɓe no lando, heewa landeede, ene jooni mi heɓii ɗo haaju, ka mi finansata mbuuɗi. Kono hewtaali kam ittata zakka. Kono haa no ɗuuɗi, ko ka zakkaaji mi faalaa rewde. Hewtaali noon lutti ɗo lewru ma lebbi ɗi fof ɗo mi hewtu kam ittata zakka ɗon. Yande miɗo waawi ñawlaade e konti zakkaaji ɗin, mi finansa ɗum ɗo. Si hewtoyi kam itta zakka ɗon, mi calculoya, mi konta ɗin ɗon e zakkaaji an ɗin. No dagi. Abbas, bappa Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, arno landi ɗum Nelaaɗo, doléance. Wi Nelaaɗo, mi hewtalta ko mi itta zakka, heddi wa lebbi ɗiɗi. Mi heɓi noon haaju, ka mi naɓa zakka. Yo mi naɓu gila jooni, ano maaki, hii, ano newnani mo. Tan fii kala ko Abbas newnana, kono ɗo jooni, ko mofte ɗen fuu. Ɓay Nelaaɗo maakan ɗum ɗo ko biru ma antum. No dagi. Ko on tun ka ittata ɗon anni o wonde ɗum ɗo ko zakka an on. Ɗum ɗo ay ko wolde naane kono seedi. Naane a ittu tun waɗɗa sadaka, a anniya noon ko zakka few. Ɓay a yahi noon a limoyi a tawi, he, zakka on ɗuuɗi, a ka miijitike ko waɗɗa sadaka on, mi waɗi fayda 20 millions fof sadaka e ndu lewru feƴƴundu ɗo. Jooni noon hino ɗo kadi ɗi zakkaaji ɗo ko 30 millions. Ɗum ko muraadi. Jooni si mi continue to ko zakka, haray ko luttanimi ko 10 millions tun, haray mi timmini. Seytaane na waɗ ɗum, ɗo 30 millions fof ɗum no ɗuuɗi, watto e 20 millions, 50 millions. Haray a bonni jawdi ma ndi fof. Seytaane ko dugula, o cuɗante kuntoso kun 2,5% hun kun, o janɗina kun haa o lutti kon, munna gite maaɗa. Ɗo ko ka ittugol ɗo hiɗa anni ɗum ɗo, ɗi ɗo ko zakkaaji an ɗin ni. Fii kala hewtaali kam ittata ɗon, kono ko kanji ni. Ɗum ɗo mi calculoyay, ko mi ittoyta o, ko e hoore ɗi ɗo mi aggata. Ɗon no dagi. O addi masala goɗɗo goo. O wi, "Wa in azalaha," si o itti zakka on, o waɗi mo feere. "Thumma daa asluha," refti lasili zakka on yeebi. "Qabla ikhrajiha," ko adi o yaltinde zakka on o jonna miskinɓe ɓen. "Fa innahu," no kanko, "yadfa'uha," o duñay zakka on o jonna, "li arbabiha," wonande jeyɓe ɓen. O waɗi ɗo, yani, faljere seeɗa no waɗi ɗo. "Qabla ikhrajiha," la. Wi, "Fa in azalaha," si o waɗi zakka on feere, hani akhrajaha. O wiyano, "Qabla isaliha ila ahli zakati." O itti zakka on, o waɗi feere, o calcule haa o gayni o henni tigi on, o taw jawdi makko o mari kon fof, zakka mo ko hawrata ko 25 millions. O ƴetti on 25 millions, o waɗi feere. Kono ɗi hewtoyaali, o jonnaali taw miskinɓe ɓen. Mo saatini ɓe. Jooni on aray e dimanche on, tawa mi ka suudu. Mi ittii ɗi Madina, mi addi ka suudu. Jooni haray on aroyay e dimanche on. Wonaa e vendredi, ado dimanche on, jawdi makko ndin fof perda. Mbuuɗi ɗi o ittani zakka ɗin, ɗi wujje, maa suma. Fop, yani hari mo joginoo tele 1 milliard. Bandi ara, uddita magasin on, ƴetta coffre-fort on, ya lancoya, ƴetta ɗi fop. Ɗum ko e juma. Jooni non o 25 millions fodiino miskiiɓe ɓen, ɓe aranay ɗi e dimanche. Jooni ko no watta? O yo ƴettiri no o fuɗɗitora ɗum non jooni e alhaaliiji makko ɗin. Ko ɗo o wi o jonnay ɓe. Si ɓe ari, ɓe du'ano mo taw toro mo yo muñño ko perdi kon. Kono ɗum ɗon woni ko geɓal maɓɓe. O yiltataa ɗi hannde kadi, o ina noon, awa jooni min hari mi ittiri ɗo, kono ɓay jooni hay jawdi ko marno ko fof perdi. Allah waɗi hari mi jonnaali ɗi, jooni yo mi wattu ɗi ɗo mi fuɗɗitora e alhaaliiji an ɗi mi ñawlo mi watta ɗon mi fuɗɗora kadi débrouillaade. Wine fa innahu yadfa'uha li arbabiha. Innen jooni, on tigi no mari kolce 34. O itti gawu. Wootun dabba kun ma ɗiɗi hun. O naɓi kun ka hoggo, o itti kun ka dingira. Jooni mo anni, o ɗoway kun o naɓa o jonna miskinɓe kaari en, ma miskino kaarijo. Kulle aroya, ñaama kolce 14 makko ɗin. Jooni ko o mari hannde kadi ko kolce 19. Ɗum ɗon zakka waɗɗaaki. Yalli jooni kun gawun kun o fokkintinnuno, jooni o yiltu kun. Ke fewndo ko ittata kun hari no waɗɗii mo. Ko ɓaawo ɗum perte ari. Ngam perte arɗi ɓaawo ɗi bonnata ko eɓɓanoo kon. Ko ɗum o faala e wiide ɗo. Wa man mata qabla ikhraji zakati, mo maayi ado ittugol zakka on, tawale zakka on fewndike, waɗɗike mo, kono o saati ɗon jooni, si Allah jaɓi, e yontere hannde mi ara mi calcula fuu fii kala ko fewndo ɗo du'a, kono mi acca haa yontere hannde mi ara noon mi waɗa calcul on. Ɗo e yontere hannde tawa o maayi. Aw awsa biha, ma o wasiike fii zakka on, fa innaha, no zakka on, tu'khadhu, ƴettete, min ra'si malihi, ka hoore jawdi makko, ka hoore manankun makko. Woni o wasiyi, woni o nawni, o inna, "He, aray onon ɓiɓɓe am ɓen, onon ɓeynguure am ɗen, are ɗo no woodi ko mi faala on yewtude. Nde nawnaare ɗo, mi sikka nde ɗo mi hisay nde. Zakka mi haanino ittugo zakka e ndu lewru feƴƴundu, ko ndu mi ɗo ano ittude zakka, kono sabu nawnaare nden ɗo mi waawaani yaade mi kalkila. Haray anndon mi ittaali zakka, ko yo on ittu zakka on si senndon jawdi ndin nani." Ɗo o wasi. O maayi. Si ɓe arii senndugol jawdi ndin, ɓe senndata haa ɓe kalkila, ɓe itta zakka on fes. Ko lutti wo on tumaati, ko ɗum ɗon ɓe senndata, ɓe rona. Sabu honɗum? Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Uqdullaha." Yoɓe Allah. "Fallahu ahaqqu bil wafa'i," ko Allah ɓuri handude e yoɓeede timminane ñamaande ko ñawla. Ko jooni ko Allah o ñawli, o ñawli Allah zakka on. Woɓɓe no inni ɗum ɗon, ko ɗum ittete taw, hay si mo ñawlino yimɓe goo. Ko ñamaande Allah nden taw yoɓete, si ñamaale yimɓe ɓen non wowle fii muɗum. Si goɗɗo ari ni, "Ha, eɓe jogannoomi de 5 millions." Goɗɗo ara, "Min kadi ɓe jogannoomi 10 millions." Tawa zakka makko on ko 15 millions. Ko on 15 millions ta atte itteede, miskin ɓen jonne, non ɓeeɗa mo 10 millions on e mo 5 millions on ɓen kadi yoɓe. Ma o wasiyanooki few. O nawni tun o maayi, ma o maayi par accident. Kep. O maayi fewndo ka tanƴinanoo ka. Kono ronooɓe ɓen no anndi, no tabitani ɓe wonde hari o ittaali zakka. Hari mo saataade ina, "Si Allah jaɓi, e yontere hannde, si Allah jaɓi, si Allah jaɓi, mi ittay zakka on." Hiɓe anndi ɗum. O Waɗi par accident, fewndo ka o sikkata mayde nde juhimo, o maayi maayande juhal, kamɓe on daganaaki ɓe ka ɓe senda jawdi ndin haa ɓe calcula ɓe itta zakka on laaɓa pos, on tumaati non ɓe itta zakka on. No woodi ɗon masala mo addaali, e haanuɗo kadi wiƴƴiteede ɗo e ka dambugal ɗo. Si tawi zakka waɗɗike e jawdi ma ndi, a yeeyi ndi goɗɗo, ma a okki ndi goɗɗo, ado a ittude zakka on, ko hombo e mooɗon ittata zakka on? Innen jooni, a mari kolce 34. Ɗi timmini hitaande e juuɗe ma. Yeeyaa ɗi fop goɗɗo, nde wootere. Zakka on yaada e majji, so soodiri na haa, awa noon, annda ɗi zakka no waɗɗi e ga'un, no waɗɗi ɗo goy. Mi ittaano kun, haray ko ya ittu. Ko kan anta ho yeeyɗo on ittata, zakka on ko e ma, yo ittu kun haa o gayno inna kono a rambuusa e lan. Ke min ko ɗi, ko ittanaaɗi zakka mi soodata. Ɓay tun hari zakka on waɗɗike e ma, ko an ittata. Si tawi no hara zakka on waɗɗaaki, jooni no lutti lewru, ɗo e zakka on waɗɗo, o yeeya ɗe. Waɗɗaaki mo ittugol zakka. Ko sooduɗo ɗi on, si ɗi woni hitaande junngo makko, o ittoya zakka ton. Kono ko sinaa honɗum, ko sinaa ƴoyre o waɗiri. Yimɓe goo no ƴoƴi, ɓe hollay hay Alla ƴoyre. Honno ɓe watta? Jooni si ɓe na'i ɗin ko ɗi kolce 30. Ɓe wonda e majji lebbi 11, haa lutta hono balɗe ni, lebbi 11 e feccere. Lutti balɗe 15, haray zakka waɗɗike ɗi. Min, si mi jooɗike ɗe balɗe 15 arooɗe ɗo, haray waɗɗike lan ittugol ga'un. Jooni honɗum mi watta? Fii tan mi ittu kun ga'un, yo mi yeeyu ɗi. On tigi yeeya ɗi, watta ɗi mbuuɗi. A anndi ɗi mbuuɗi ɗon kadi ko si ɗi woni hitaande e junngo ma, si zakka waɗɗoo ɗi. On tigi wonda e ɗi mbuuɗi ɗon kadi, jogoo ɗi mbuuɗi ɗon haa wona lebbi 11 e feccere. Wona, ɗe balɗe 15 ɗo luttuɗe, si ɗe tawi ɗo kadi, bee mi ittana ɗi ɗo 2,5%. O ƴetta ɗi fof kadi o yaha o soodoya na'i. Soodani kadi kolce 34 ma 35. Jooni ɓeydike. Jooni kadi ɗon kadi ko ɓe tuma hitaande timmi. Ɗon kadi yahoya haa lebbi 11 e feccere tuma nun lutti ɗo e zakka on balɗe 15. O watta ɗi kadi mbuuɗi. O waɗa ɗon zigzag. O taaro. Aywa, wa doginoowo oto e tarawje Gondwana to, hein? Ka yi ngayka o fenta, na yaara ga. Si yawa ɗum ka yiya ngayka kadi fenta yaara ga. Ko non o woni yaarude fii wota o ittu zakka. Si ko non, ɓeydi tukhadhu minhu qaswatan. Zakka o ƴette juuɗe makko doole. Sharia ina nono, fi kala yonaali a adday, puisque ko ƴoyre wonɗa e wadde. Ko ɗum woni alhiyal. Istimalul hiyal li isqati alwajib. Gollitirgol ƴoyre kala bantoyagal janfa fii ko waɗɗinoo ɗum, fii no évitira ko waɗɗinoo ɗum, ɗum ɗo marsata few. Ɗum ɗo si tawi koko waɗan, koko woni hitaande. Si tawi noon naa ko timmintinte hitaande, jooni ko maaro remaa ko. O anndi kañum naa be hitaande. Si woni maaro kon ɓenndi, si yeeyuɗaa ko, zakka on ko an fawi. Si tawi hino sawti tun, anndi ɗon zakka waɗɗaaki taw. No sawti tun, ko rondi piindi, waɗaali taw, waɗaali hay ɓiraaɗa. A yeeyi ɗon ngesa mba, ko sooduɗo on zakka waɗɗi. Soodi haa o gayni, ɓendoyi, o wa'i, o yaaɓi, o wesi, ko kanko ittata zakka. Ɗon e ɗon kadi, ɓay nawigol ɗon ko haa hitaande timmita. Wa qul mithla dhalik, wi sifa noon kadi si ko jardin, a jogi ɗo jardin tamaro. Tamaro joni no foƴƴi tun, poƴƴaloy gokkitoy ni. Si wata ko fande o wona lebbi 3, si ɗum fuɗɗo ñaamaade. A yeeyi jardin on fewndo ɗon, zakka fawaaki ma. Kanko sooru ɗon tuma ɓendoyi, o tetti ko on tuma to ittata. Sa woni haa ɓendi fes, jooni ko a fuɗɗike tettude, a yeeyi ɗon, a ittay zakka si yeeya. Sa ittaali zakka, si yeeyuɗa anndu ɗo ko an ittuɗo zakka on. Kanko sooduɗo on fawaaki mo, puisque o soodu tawi zakka fawinoke ma. Si tawi zakka on ko e juuɗe makko fawi, ko kanko ittata. So taw zakka on fawinoke e hoore ma, ko an ittata. O wi, "Wa yustahabbu", no yiɗa, "fi sadakati tatawwu'i", e sadaka, sadaka tatawwu, gatte. Ittugol tun sadaka ni, o wi no yiɗa asirru suuɗugol. Si ko sadaka ni tun harana zakka, ɗon ko ya suuɗu. Ko ɓuri moƴƴude e zakka on ko ya feññi. Fi on ɗum, ɗum ɗon koko waɗɗi ma. Fiyo yimɓe anndu ina ha ndaara ɗo alaji kaari ɓe itti. Kono sa suuɗi a itti zakka on, a sendani yimɓe, he, est ce que ɓe no itta zakka? Min ɗo min mi yaali. Allahu akbar. Tawɗa itti hala e pos kono yimɓe tuume ɗon. Ɓay ɓe annda. No moƴƴi en awa haray, on tino ittuno ɗo zakka haray ko janngo woni senndugol ngol. Haray ustaz ɓe fof yo ar ɗo. E ustaz Isa en yo ɓe seeno. Ah? Ɗo yimɓe ne ndaara ɓe itta zakka. E a yaha ñande ɓe senndoro ɗon zakka ɗon. Ɗo yimɓe miskinɓe buyde ñande ɓe wino alhamdulillahi. Goɗɗo tuumatama. Kono sadaka ɓay ɗum ɗon wona farilla, ko ɓuri moƴƴude ko ya suuɗu. Si tawi ko suuɗugol ngol ɓuri moƴƴude, tawi joni ko individu, ko jonnugol goɗɗo individu, ko ɗum ɓuri moƴƴude ko ya suuɗu. Si tawi joni ko projet njano nanguɗen ɗo, ko ƴettata milliard ji. Ɗo si a waɗay buyi, ko ɓuri moƴƴude waɗu yeeso yimɓe fof, fiyo yimɓe ñembe. Joni en faalama wadde nde julde men ɗo étage. En waɗi budget on, ɓe inni ha ko telen 1 milliard 500 millions. En haaldi joni awa mo be yo ndaaro ko Allah taaginani ɗum wo. Si ɗa anndi joni yettosoɓe no ga ɓen fayda, jawdi ndin ko leeɓol kinal. Mematake. A mema e tun, rusowo gertogal wurngal. Kewo, kewo. Hoɗa e tun siika. Joni goɗɗo yaltani, awa min Allah arsikilan 100 millions. O anndi ɗon fof ndaarindiray. Nden fillade ka juuliɗa men Ba Wazir ɗo, ko men faalande ɓeydutude. Ɓe waɗi budget on, telen 3 milliards e goɗɗum. La, 3 milliards manque ɗum kan, telen 105, manque ɗum telen, manda siko 5 millions. Wala, 3 milliards manque ɗum 5 millions. Ko ɗum ɓe wanno kan, taban ko gollitira ko no ɓuri ɗum. Mais premier jonde amen. Joni men ha, onon ɗum muradu woniri. Joni mo be yo hiwro ɗo ko Allah taaginanta ɗum ko. Alhaji Abdourahmane Sow, ɗum ko yetti sojo kono mo kelɗi moƴƴi no. Awa, o ƴetti haala. O inni, "Hey, accon hakke. Enen ɗo fop, enen ɗo no diɗoɗen no hay docteur ɗo, hay goto wona ɗo e location. En fop koye galleji men woni. Woɓɓe ko étage ji, woɓɓe koye village. Wona jondirgo juuɗe mo be darniri ɗum. Mo be ko darna hoore mum. Si mo be waɗi wonde nde juuɗe ko suudu mum ndun ni, en huwata faabo. En darnay juuɗe ɗen hara en noddaali faabo na gaɗa na gani. Kono si tawi en wii noon ko mo be wii ko mbuuɗi ɗi alaa haaju ɗin, ko ɗin ɗon addata ɗo, maadi men ndin neeɓa e leefude." Min wi, "O inni min ɗo Allah arsikilan 50 millions." Em no wotto ɓurɗo jogaade moyen. Hewnaani ɓe ni docteur, ha, a yette soɓɓe, ɗo na, ɗo en fo ɗo, a yette Jallo ɓen ɗo fiɗaama ɗo, na yette soɓɓen tu. Ala kullin, miɗo tanƴini, min on ko mi eɓɓuno kon, pellet mi ɓeyduno. Ko mi miijino mi hiwroto kon, min naɓuno yeeso fes. Miɗo tanƴinile kadi, ɗimmoɓe am ɓen kamɓe kadi, ko non mi annda ko woni ka ɓerɗe maɓɓe, min waddano non ɗon, kono miɗo anndi ɗon, tawi mura min fof min ndaarindiri. Awa, hiwra ɗon, min heɓi ɗon, eɗen 300 e goɗɗum million ko hiwra. Si tawi ko non wayi, feññingol ngol ko ɗum ɓuri moƴƴude suuɗugol ngol. Amma si ko neɗɗo tun wonda e okkorde, ko wii ɗo kon ko ɗum ɓuri moƴƴude, sadaka ni ko ya suuɗu. O wi, sabu honɗum? Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maakani en njeɗɗo. Allah ɗuwayɓe e ɗowdi arshi makko o ñande ɗowdi ala, sina ndin ɗowdi ɗon. O wattoy e maɓɓe ton, Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Neɗɗo waɗi sadaka, o suuɗa, tawa nano gon anndali ko ñaama gon okki. Ɗum noon jogii, no ari hadis, no yeddira sellugol makko, ma angal sellugol makko. Wo no wi'a no maaki, "Sadaqatu sirri tudfi'u ghadaba rabbi." Sadaka suuɗaaɗo jonna hato jinɗo on gundo, ɗum ɗanninay tikkere Allah. Sal no tikkanno yimɓe on, "Ah, mi acciri sabu kaari ko waɗi ɗo ko, o sadaka mo o waɗi ɗo kanko tun fii an." Jooni gasi ɓee ɗo, mi accanii ɓe tawa, muññanike ɓe. O wi'i no yiɗaa kadi, wa sarfuha, jonnugol sadaka on, lil aqaribi, ɓattondiraaɓe on tigi ka enɗan, wal jirani, e kawtal on tigi ngal. Ɗum ɗo kadi no yiɗaa, wa yustahabbu sarfuha lil aqaribi wal jirani. Sabuna, si on tigi ƴetti sadaka on, o okki ɓattondiraaɓe makko enɗan ɗan, o heɓay baraaji cenɗe ɗiɗi, baraaji sadaka on e baraaji jokkere enɗan ɗin. So okki kawtal makko ngal, ɗen anndi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki Jibril. Sertaali no wasiyomi yo mi moƴƴo e kawtal an ngal, haa mi sikki kadi o wi'a ila ñande goo, si mi maayi kawtal an ngal wonatammi. Ɓay kawtal ma ngal, fayda lorraaji ma buy no hewta kawtal ma ngal. Ko ɗum waɗi no haani kadi nafoore ma nden hewta kawtal ma ngal. O wi'i, "Wa tata'akkadu", no tenta waɗugol sadaka on, fi shahri Ramadana, e lewru suumaye. Sadaka on no moƴƴi, tentini ka suumaye. Sabu honɗum? Sabu hadis arɗo, "Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwada nas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan." Ko Nelaaɗo ɓuri okkude yimɓe ɓen fof, kala okkude Nelaaɗo ɓurma waɗde okkude. Kono ko ɓurayno okkude, ko e lewru suumaye. Idan iktidaan wa ta'assiyan bin nabi sallallahu alaihi wasallam, yuksiru as-sadaqata fi Ramadan. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu en waɗooɓe sadaka bus, ittooɓe zakka buy, rewooɓe Allah buy, jaɓanteeɓe. Allah faami e diina kam faamo selluɗo, askan kadi gollitirgo jaɓanagol ɗin ko. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Ɓeeɗo ko lanndi jooni wonɗo Europe. No heɓude toon jawdi kono adde mara Lagine ga. Ga woni stock on. Si zakka hewti kon no ittirta. Anndi ko toon ɗi faggita. Ga ɗi adda. Kono wirɗen ni si tawi miskinɓe no toon Europe toon. Yo on tigi fuɗɗor ɓen ɗon. O warna ɓe seeɗa, o senda ko ɓuri ɗuuɗude kon o waɗana miskinɓe Lagine ga. Devise ɗo ka meɗen ɗo, ɗa mari ɗo dala ma euro. Haray devise on ko laabi ko nokku. Banque on no mari prix maɓɓe on, machine on no mari prix maɓɓe. Ɗon noon haray si yanima ɗon noon, haray ko hombo e majji basotoɗa, sensa, inna jooni haray a yalta. Ɓeeɗo ko lanndi, si tawi ɗa mari wano euro ma dollar, kamen ɗo, jooni hiɗa faala ittande ɗi, kono ko e farangi non faala ittude. Jooni fii calculgol ɗi ka cewɗi, banque on no mari prix muɗum, privé on no mari prix mum. Ko e honɗum mum calculta? Ko e tawa si a yaltini ɗi a sensay ka sensirta ɗon. Honto an si, jooni si haaju ma yani sensugol muɗi? Ko ka banque sensoyta? Ka ko ka marché blanc? Ko toon sensoyta? Ka sensoyta o ko ɗon calculirta. So tawi an aada tan, an ko yarɗa, an a sensata e banque. An ko Madina, ma ko en ville sensoyta, marché noir. Ko ɗum calculirta. Si tawi no an ko ka banque tun sensata. Sa calculoy kadi ko prix banque on calculirta. Naam. Awa, mari ɓiɗɗo gooto gorko. Bannde ɓiɗɗo gooto, haala ɓiɗɗo makko ko juuɗe. Kanko ɓe ɗon mo mari goɗɗo feƴƴina haa mo acci ɓiɗɗo gorko gooto e ɓiɗɗo debbo gooto. Amo mari yumma, mo mari ɓe men no wuuri. Jooni noon, o feƴƴini ɗon. Ɓiɗɗo makko ɗo ko bajjo o. O kala no mari jiwo gooto. Ɓiɗɗo. Hara, ka rongol ngol, ka hewta ɗon ka rongol ngol. On gorko on suka ɗon maaya. Wacca jiwo makko gooto. Ko on haray, sendirɗe ɗon. Ngel ke ɓe, ɗon ko ɓe maaki kon, goɗɗo maaya, o acca ɓiɗɗo gorko gooto, e ɓiɗɗo debbo gooto, e neene e baaba. Ɗo jawdi ndin sendeede, ɓiɗɗo makko gorko on maaya, acca jiwum. Jooni ɓe senday jawdi ndin, wasi o maayaali taw kanko ɓiɗɗo gorko. Maanaa mun ɗon jawdi ndin, ben makko no mari jeegaɓal, yum makko no mari jeegaɓal, ko lutti kon, ko ɓiɓɓe makko ɓen ɗiɗo jeyi. Ɓe senda pecce tati. Jooni jawdi feccete pecce jeego. Yum makko ƴetta ɗon gokku. Ben makko ƴetta gokku. Lutti pecce nayi. Ɗen pecce nayi watte pecce tati. Ɓiɗɗo makko jiwo on ƴetta ɗon peccum. Ɓiɗɗo makko gorko on ƴetta pecce ɗiɗi. Ok, jooni noon, ɗen pecce ɗiɗi waɗanaaɗe ɓiɗɗo makko gorko on ɓaawo o maayi, kanko jonnataake, ɓeyɗaa mo ɓe hendike ko mum. Ɗe pecce ɗiɗi ɗe ɓiɗɗo gorko on hendi, konti jooni on ɓiɗɗo gorko himo acci pati, himo acci soro, himo acci bandiraawo, neene gooto, baaba gooto, himo acci ɓiɗɗo debbo. Jooni on bandiraawo makko mo o ronduno, on ɗon heɓata. Se soro on wirnaymo, ko ɗum ɓuri sellude. Jooni ndi, on koye peccoy ɗo e makko, ndi jawdi ko heɓi ɗon kon, so ati mo marno jawdi wondi goo, ndi watte ɗon. Si o marano jawdi wondi goo, ndin ɗon, ko ndi feccete e pecce jeego. Ndi feccama pecce jeego, pati makko no jogii ɗon gokku, soro makko no jogii gokku, ɓiɗɗo makko debbo on no jogii tati. Jooni lutti peccu ngootu, kun ɗon ko hombo jeyi kun? Kun ɗon ko soro makko jeyi kun. Soro makko ara ƴetta kun ɗon. Ta'asiban. Ara ko noon ndin no jawdi sendirte. Eno sende waɗete himo wuuri. Sende haa gayne geɓal makko ngal daaƴe. Ɓeyɗa wurɓe mo ɓe hendo ko mum. Jooni noon ngal geɓal makko daaƴangal kanko mayɗo on, sakkitiiɗo mayde on, ndaare noon ko homɓe ronta mo. Ronta mo jooni ko kun jiwum makko e pati makko e soro makko. Bandiraawo makko on ɗon heɓata. Ay, soro makko wirna e bandiraawo makko on. Wa billahi tawfiq wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Ñalli. Ko Alaaji Adama nude men ɗo. Ko maɓɓe no majji. Hakkunde fii ñande ɗiɗi ɗo. O wiyaama mo wiyeemo ko ala ko ni ɗo. A waɗa. Ala yo Allah ɗum. Allah. Allah. Du'a won ɗiɗi o.